baabu 261, ka Riyadu Salihina darsu en. No yewta en bayaanu ɓanginangol e ma yajuuzu kon ɗum dagi minal kadibi immorde e fenaande, ko fenaande hende dagi. Ilam anndu annal kadiba no fenaande nde. Wa in kana hay si laatike aslu lasili mayre e muharraman ko ko harmi, fa yajuuzu kono hinde dago fi ba'dil ahwal e yoga e alhaaliiji, bi shurutin sabu sartiiji yogaaji, qad awdahtuha gonɗi ɗi tawata mi laɓɓinino, mi ɓanginino fi kitabil adkar, ka deftere yewtayde en fi adkar. Wa mukhtasar dhalika, ka raɓɓinɗingol ɗum no, annal kalama wonde konngol ngol wasilatun, ko hewtayngol ilal maqasidi faade e faandunde nden. Fa kullu maqsudin, kala ko faandora mahmudin, huunde yettininde, yumkinu hino newo, tahsiluhu hewtingol nde, bi ghayril kadibi ko alda e fenaande. Yahrum haray hino harmi al kadibu waɗugol fenaande, fiihi e nden huunde ɗon. Wa in lam yumkin, tawi woni non newotaako, tahsiluhu heɓugol nden ɗon huunde moƴƴere yettininde, illa bil kadibi si wonaa sabu fenaande, jazal kadibu haray fenaande nden no waawa dagaade. Summa, refti, in kana si laatike tahsilu dhalika al maqsud, heɓugol nden huunde faandaande, mubahan ko dagi ɗum, kana laatike haray al kadibu fenaande mubahan ko ko dagi. Wa in kana si laatike heɓugol nden huunde wajiban ko ko waɗɗi, kana laatike al kadibu haray fenugol ɗon ngol wajiban nden fenaande ɗon ko waɗɗi ko ɓe nde fene. Fa idha ikhtafa muslimun, so tawi woni julɗo on suuɗike min zalimin, immorde e tooñe, yuridu qatlahu, e min zalimin immorde e tooñowo, yuridu qatlahu, faalaaɗo mo warde, aw akhda malihi, ma jattugol jawdi makko ndin, wa akhfa malahu, suuɗi jawdi makko ndin, wa su'ila insanun anhu, neɗɗo goo landike mo fii on, wajabal kadiba, haray no waɗɗi fenaande, bi ikhfa'ihi, sabu suuɗugol mo. Wa kadha, ko wano non kadi, law kana, sinno laatike, indahu, junngo makko, wadi'atun, kalifu, wa arada zalimun, tooñoowo goo o faalaama, e akhadaha, jaɓugol on kalifu, wajabal kadibu, haray no waɗɗi fenaande, bi ikhfa'iha, fii suuɗugol on kalifu. Wal ahwatu, haray non ko rentagol, fi hada kullihi, e nder ɗii ɗoo fow, an yuwarriya, fii wota on tigi waɗu fenaande e muɗum, tawa so wonaa dagiinde nden. Wa ma'ana tawriya, ko woni ma'ana waɗugol warriya, an yaqsida, ko nde o faandorto, bi ibaratihi, taskande makko nde, maqsudan, faandande, sahihan, sellunde, laysa huwa kadiban, o faama wonde manna ɗum wonaa fenaande non, bin nisbati, sabu dambugo, ilay, faade mum. Ha ɗum ɗo na fenaande ni, ko fenaande dey, ko woni ko yo faamu ko fenaande dagiinde. Wa in kana, si laatike, kadiban, ko fenaande, fi zahiri lafzi, ko feeñi kon e konngol ngol. Wa bin nasbi, ka dambe, ila ma yafhamu, faade ko faamata ɗum kon, al mukhatabu, yewtaaɗo on. Wa law taraka tawriyata, si o acci wirnutugol ngol, wa atlaka, wellintini, ibaratal kadibi, e feññingol fenaande nden, falaysa bi harami, haray wonaali harmo ɗum, fi hadal haali, on ɗon alhaali. Wastadalla al ulama, joomiraaɓe gannde ɓe hino dallinori, bi jawazil kadibi, dagagol fenaande, fi hadal haal, e oɗo alhaali, bi hadis Ummi Kulsum, sabu hadis Neene Kulsum radiyallahu anha, anna no kamɓe sami'at, ɓe nani Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, mo maaka, laysa al kaddabu, wonaali fenaande, alladhi, nden huunde, yuslihu, moƴƴinayde, bayna nas, hakkunde yimɓe ɓen, fa yanmi, nde mawnina, nde moƴƴina, khayran, moƴƴereeji ɗin hakkunde julɓe ɓen, aw yaqulu khayran, ma on tigi wowla ko moƴƴi. Ɗum ɗon, kala ko goɗɗo feni haa gootel e ɗiɗo waɗi, wonaali fenaande. Muttafaqun alayh. Zada Muslim, Imam Muslim hino ɓeydi fi riwayatin e filla e goo. Qalat Ummu Kulsum, o Neene Kulsum maaki, ɓe maaki, "Walam asma'uhu, mi nanaali mo, kanko Nelaaɗo, yurakhisu, himo newina, fi shay'in, fi huunde, mimma yaqulu nas, immorde ko yimɓe ɓen yewtata kon, immorde ko yimɓe ɓen wowlata kon, illa fi salasi ta'ani, illa fi salasin, so wonaa e nder piiji tati." Ta'anin, o faandi kanko Ummu Kulsum, al harb, gere, wal islaha, e moƴƴingol, bayna nasi, hakkunde yimɓe ɓen, wa hadith ar rajuli, e yewtere ko gorko arata yewta, convainca imratahu, ɓeyngu muɗum. Bi maana ɗiɗo nokkeli tati no selli ka goɗɗo waɗa fenaande e muɗum, fii yo ɗiɗo ɓeydu moƴƴude. Fenugol fenaande e ɓeyngu ma yo ɓeydu weldude, hara na fenaande waɗa e nde nambara non. Fenugol fenaande yo yimɓe ɗiɗo moƴƴintin haɓuɓe, e ko nandita ɗum. Wa hadith al mar'ati zawjaha, e yewtere ko sonnaajo kadi yewtata moodi mum, fenana mo seeɗa, ɓoyla seeɗa, convainca mo, hara ko fii naadugol welo welo, wonaa fii fenaande polto palta, wonaa fenaande jamfa, Wonaa fenaande fenaande, hara ko fenaande fii moƴƴingol, fii ittugol seytaane hun e addugol welaye e weltondiral. Haray ɗee ɗoo penale fof muɗum, ya akhi, anndanɗaa hoore ma, neɗɗo hino yaanana fubbagol e muɗum. Wallahu a'la wa a'lam.